bisimilla mon e robine jayndeji leydi men garandi en talata 2 mars hitande ujunnaji 2021 oɗo alarba jango mbapaɗen ko alarba gongo o wonanta Ousmane Sonko oɗo plainte baɗaɗo déposé taw o fayi koye Ousmane Sonko o waɗate koye mode fast track gueɗe jawɗe caggal kay kanko Adji Sarr nde o hetta wondude omo ganduɗa ko kañum woni gollodiɗo makko tourné on ɗo salon de massage wondude kadi e joom salon o e hoore muɗum hankanti neɗɗo battintoɗo nanede e ɗeɗo gueɗe woni ko Ousmane Sonko oɗo gardiɗo landamo Pastef ko ñalawma janggo o nodda sanga 9h musidɓe men jeydiyankoɓe kaɗani tan e oɗo convocation mbo Ousmane Sonko heeɓi beele kanko Ousmane Sonko o jogorani kadi salade notoyade ñalawma janggo jokkitoyen haala Ousmane Sonko e jayde Vox Populi beele Ousmane Sonko ma notoye janggo 9h walla o yahata ko namdal ngal ganduɗa e wiide musidɓe men jeydiyankoɓe Vox Populi ina saɗi jabtade no feewi uditoyen jayde Libération ɓe gatti kamɓene e haalande bandiraɓe ɓe holono Ousmane Sonko heɓiri oɗo plainte e wiide musidɓe men jeydiyankoɓe Libération kanko juge 8e cabinet o idino noddude ko omo ganduɗa ko kanko de maître Khoureychi Ba avocat Ousmane Sonko ngam kanko o ara o totte oɗo plainte o nawana ɗum neɗɗo makko Ousmane Sonko e nder hen kanko avocat maître Khoureychi Ba o holliti wonde o wawa arde o ƴetta oɗo plainte taw ala e yamirore Ousmane Sonko ko ɗum noon saabi juge 8e cabinet noddiɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni section de recherche mo gendarmerie o waɗi convocation e juuɗe mabɓe ɓe nawani ɗum Ousmane Sonko e wiide musidɓe men jeydiyankoɓe tribune alarba janggo mo paɗen o ko alarba jogorɗo juutande Ousmane Sonko no feewi woni yahannoɓe koyɗe jaam e on noon alhaali ɓe keeɓino joddade Ousmane Sonko ñalawma hanki o kadi ɓe pewjuno ko joddade e omo ganduɗa ko kanko woni Adji Sarr musidɓe men jeydiyankoɓe source a garti e mabɓe e jaajidi gam hollidde ndekete ha ɗo to kalaten ɓe jiyani Adji Sarr hay goto anda holto Adji Sarr woni mujubba koyɗe mabɓe jaam ko yinnodeɓe wiide omo ganduɗa ko kanko woni Adji Sarr yo yaari caggal o waɗa retiré plainte makko ko hunde nde ganduɗa maître El Hadji Diouf avocat Adji Sarr nanirani ɗum jaam kanko maître El Hadji Diouf o ɓuftinani o ruttini ɗin noon konngudi e ɓen ɗon umminoɓe wi ina jaaha koyɗe jaam gam hollide ɗumen jarani kaɓe jaaha ɗen noon koyɗe yoɓe poptin koye mabɓe ɓe ɓubna ɓalli mabɓe alhaali Ousmane Sonko e Adji Sarr yoɓe jaltu hen ha laaɓa ɓe cooɗo hen juuɗe mabɓe ɓe goppite hen ñawoɓe ɓe sakti ɗin noon konngudi ko maître El Hadji Diouf faade e ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe gummino gam yaade koyɗe jaam hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr payen e jayde Le Quotidien Ousmane Sonko ma huccit e juge sec Damboj wondude Abdou Karim ɓurde andirede hurum ha e wondiɓe muyen ɓe goppitama ñalawma hanki o Clédor Sène e Assane Diouf kañumen keddi toon to kaso e wiide musidɓe men jaydiyankoɓe ndekete kanko juge mbo 8e cabinet o leeli hebde ɓattaki gummide suudu sardiji leydi Sénégal ngam hollidde wutte député Ousmane Sonko ɓortama o heeɓi ɗum ñalawma hanki o ko hakkude Futuro e Guédje kanko Mamadou Seck juge 8e cabinet o ɓuftinani hakkude Futuro e Guédje to lettre gummiɗo suudu sardiji leydi Sénégal are makko ko ɗon tigui o windi convocation mo ganduɗa o neldi o mo ganduɗa ko kanko woni gardiɗo landa Pastef woni Ousmane Sonko payen e haala raffi coronavirus ñalawma hande o ko 2 mars hitande ujunnaji 2021 wonno ko 2 mars hitande ujunnaji 2020 ko hande woni hitande ko oɗo raffi coronavirus natno leydi meɗen hande woni hitande ko leydi Sénégal dañño neɗɗo goto gumminode caggal leydi ari nanni raffi o e nder leydi meɗen Sénégal ko ñalawma hande o kadi wonnode président Macky Sall nodduno batu keñoraɗo toon to galle lamorgo to woni palais de la république batu keñoraɗo e on ɗon batu ɓurano toon teskede ko joom jeese niɓɓidde jeese ñangude yimɓe ɓe gonano e sagoji mumen yimɓe daññoɓe ko muusi ɗumen no feewi taw ala ko saabino ɗum so wona natnoɗo ɗo henne e leydi ndi naddi ɗo e oɗo raffi coronavirus ummadema on noon 2 mars hitande ujunnaji 2020 Macky Sall yawni gueɗe ɗe no feewi 16 lewru mars hitande ujunnaji 2020 Macky Sall uddi école aji ɗi 20 lewru mars Macky Sall uddi aéroport uji ɗi 23 lewru mars Macky Sall waɗi décrété état d'urgence wondude e couvre-feu ummadema 20h fayanma 6h du matin 31 lewru mars Sénégal dañi neɗɗo gadiɗo wasde fittanu muɗum e oɗo raffi coronavirus on ɗon wiyete ko Pape Diop mennoɗo wonde président mbo olympique Marseille altine hanki o tan wonduɓe e raffi o e nder leydi meɗen Sénégal ɓe tolni koye 34 ujunere neɗɗo fawde 1,3 woni hitande tan ko oɗo raffi coronavirus ronkama yo yaltu leydi ndi gasniroyen e jayde tribune campagne vaccination nana jokki e nder leydi meɗen Sénégal kina tolni e 27 ujunere neɗɗo fawde 17 ko kañumen
min puɗɗa ñakkede wattana o fof ina fira ina faccira e jayde tribune yo jam e kisalal wone men